banda men min kam mi heɓay profitde mi haalɗo seeɗade makko hartata ɗon ko jiɓiɗ eyyi en calmini en juurima dendagal yeeɓiyankoɓe Fouta Prod fof donc on ñagama yon mbaɗ no mbaɗan ɗon yo mbaɗa abonné mbaɗan partagé mbaɗan like mbaɗan fof inchallahu taala ko minen moon ha lewru korko ndu maaya so Allah jaaɓi Oustaz ana huwaɗ walla Oustaz a huwaɗ walla est ce que fama min mi famani ɗum ana wona émission aduna fof ne darma ɗum goranda ko mbaɗata ko hooli est ce que eyyi ɗum noon on jabirama yo mbat no mbaɗon ɗon sikki ala ko minen moon ha korka maaya inchallahu taala donc émission men oustaz alpha guellay tagne oustaz alpha guellay tagne noon hande nayorto koto banggue wuro siidi ɗo eyyi eɗen gandi ɗo diineji guittama guillen noon oustaz yaltani haali guila ɗum waɗi ma abboye hande lebbi ɗiɗi walla lebbi tati ni e oustaz yaltani haali joni noon ko hande noon o felliti arde o haala e haala ka e ƴeewen holko woni hen yiyande makko kanko oustaz alpha guellay taw ko moftunomi ɗo ho a yiyani kono moftunɗa mi moftin ɗo hen hunde wotere an telema ɗe mi waɗa ɗo hunde tan mi artan wasi yiiti ala min moftin ɗo hunde wotere waɗete koye ɗo keppe ni mbaɗani daro so darima après ɗum ɗina kono mi yiyani ɗum ɗo ene kaw ceerno mi famani non ceerno on accondirin mawdu eyyi salmin yimɓe salmin yimɓe a waɗi la présentation mi waɗi foof sukkuran fata barikalla alhamdulillah mi salmini on mi juurima on mi yetti on mi mani on mi manti on yes mi salmini fuutankoɓe fof salmini Wuur Siidinaɓe takkiɗume ko taari ɗum banaji Sinthiou Bamɓe mi salminimi takkiɗume ko taari ɗum salmini yaw kural gonga labbil eyi salmini hawa tarore neɗɗo mettuɗinne toon o ñanden min jiidori o salminma wiya wallumo heɓa gorko inchallah noon o wi mbiɗa yaga ɗum dumongo wiya wallum koko duwana ɗum eyyi ko noon ɗum noon banda men en nayarto tan kadi no mbimi ni oustaz alpha guellay tagne oustaz alpha guellay tagne sucré eɗen gandi ɗo e nder wuuro Siidi ɗo gila tan ko woni oustaz sinaɓe he jeeya eyyi oustaz min famanima de mi yacci mata heɓen kalis meɗɗa eyi moƴƴi gila tan wuuro Siidi wiya diineji guittama ɗo concert aji en haadata ko naggam e naggam guillen han kadi min jiyani jaltuɗa kalɗa joni emin paadi hen haalande ma ceerno sukran pour mi haala hen ɗum kala hen o ko ƴeyen tan beɗa aɗa yaadi hen walla yaadani hen walla min ɗum tawanimi ɗo aɗay tawiromi ɗo i aɗa oustaz aɗa ɓuuri yiɗde tan ko ɗen gueɗe eyi calel la min ko lawol gotol noon min mi yaade lawol gotol min mi yaade calel kono ayni jaahi sukran fata barikal jiimi tan misigo fuɗɗi tan ɓe ngari ɓen mbaɗi daneji ɓen ngari boɗeji kadi nanggodir tan ne jagga en mbaɗni hen en mbaɗni wim ɗum ɗo wona ɓen de wala mi ama en ceerno aɗa wayi am min wayi min so weddima ngal koyngal weddima ngal ɗo tawde jono enen ɗittan mun ɗo tawde enen ɗittan mun ɗo waɗmi enen ɗittan de hana gor yiyata hay ko an haaltata haalata ndu hay gor yiyata wat tan waajo jaggimo ni tan jaggini ko waajo de wona min waajo jaggimo ni tan kande mbaɗni ambanni tan ambanni e arga affaire o tawmi il y a beaucoup de plaisir surtout plaisir il y a beaucoup de plaisir de kono noon woɗi ɓe metti nden Ablaye Banane wiyama tan ittama e Wuur Siidi calel ittama wi tan kene wattu Ablaye Banane sehi arti gal ɗumen ɗuggi galɗum ngol weddiga baafe demmum jagge mum ɗo fecci jungo debbo yaɗoy to ayi fo diine o forani accede forani woɓɓede mbiɓe yanti wuuro so wi hunde yo waɗe a faami o wi ham an hoore ma yaadani hen mbi ɓuuri yaadude hen ay an kadi o laawi maniye yalti wuuro ngo wiɗi warti on kam ne mbiɗiɗi humayde on kam mbiɗiɗi humayde kono hay an a ɗamano eyyi min ceerno min komi cuulel non komi cuulel kadi inviraɗo
cuhlele hollo kadi ceerno an noon aɗa yaha diine ko tan invita min min hawrata hen mi ummoto mbiɗa ummi ko juuloyde mi aɗa wirtoɗo ɗe kodi an kadi mbiɗa ka ceernaade a jokkodiri yimɓe mawɓe an jara diine e ceerno ceerno jamanu aɗa andi ci a woni ceerna a wonat ceerno jamanu mbawa yaadude jamanu seeɗa wona kono sa wi aɗa heddoɗo baba adama ɗo hadde ɗum marsata tan de sabu an hoore ma hedda hedde gila e baba adama aɗa jogui life on wona ha aɗana ɓorni ɗiɗo comciɗi ɗi ham ɓooyani ha aɗana huccite télé aɗana jogui ko gueɗe ɗe ganduɗa sago ma joni cooda oto wona te min mbiɗom ɗo mi ala o min yimɓamɓe kam min ɗon fam ala fo biyo tan oustas miɗo sodanma o sa est ce que yettima ɗon yetta yo ala liggontoɗo e doral portoron pene joni an wadde haalis mo dañata o to mbatta ɗum mi wima kalis mi tottirat hade ma tottire waɗa haajuji ma ceerno non il faut dokkira après ayi wajo wima jogoy bande haaju gila ala haaju rigis jogoy bande haaju gila ala haaju rigis jogoy bande haaju gila ala haaju rigis ay oɗo o haali ko noon tan joni an est ce que ɓe joguinoɗa haaju ɓe est ce que ɓe joguima haaju hay goto maɓɓe artani hay go min noon ɓerde ɓamat kam e mi nattat wadde ceerno koto caalo kono yo ɗaccimat koye folde maɗo ha sa yeehi tan nde mi yahat an min mi accata haaju jam ha mujam mi ara mi jooɗo ɗo tan aɗa yahaɗa arta kiri émission fuɗɗi min mbiɗomi ɗo jooɗi mi ummani gummima ɗo ha joni an aɗa dani ha yahaɗa ceerno sa haaɗi o fota haalde an a yaha nder ga o tan a yaha nder ga ko ga womi kebloy noon gasi wadde min waranno wi ceerno eyyi donc ceerno oustaz alpha guellaye tani ko faati banggue diine o ɗen gandi an an ɓuurandu diine moƴƴa an ɓuurandu diine moƴƴa te mbiɗa aɗa yaadi a yaadani o diine o accama joni banggue conseil o seeɗa woni yimoɓe eyi ɗumde de moƴƴaji ɗe ko yo ɗacci waɗe eyyi aɗan cuure weltinat fittan ɗum eyyi kala ko jiiɗa mi haalna neɗɗo janggo ha pour naata e hakkille ma no moƴƴi saha fo fiɗi kono so uddima tan woni hen tan ni hay dara lafnata wayata comme no mesalan muddidgal ceerno min ceernagal ma mi famani kam ala gonɗa ka jaɓani gal ala ceerno mi jaɓi a jaɓa wallahi mbiɗa jaɓi a jaɓa min mbiɗa jaɓi kono kalta woni ko amnata wani ceerno ene amno kalta woni ko amnata settele sirne amno heddi kay oustas alpha guellaye tahañi allah waɗi tan a yiiɗam joni an est ce que na hen dañamɗa dew est ce que na hen dañamɗa par ce que an ñandane won diine goto pannoɗo enne won wiɓe jiidima e debbo diine eyyi won ɗi diine ko mbiɗe waajo mbiɗe wiyamo yo waano moƴƴi waajo e nder niɓɓere onon tan ɗiɗo ene aɗa waajo iyan ko gaññomi ko de wadde ko ɗum tan kendu somi wona e leerwal mbiɗe waajo wiya ceerno nena darde debbo sa woni niɓɓere heɓɓuɗo bonde sa woni niɓɓere kam wala ala jiyomo kono ene laaɓimi ko an rewi min kaw aɗana rewiyam tan ayan woni yiɓema ayan woni yiɓema ceerno won yiɓe gatti haali wiide te min ɓuurino musdemi ceerno ko innam bondere par ce que ɓe mbiyata ko ceerno ma o ɓe mbiyata ko ceernam o ɗum ɓe mbiyata woɗi yir noon min ko mbanmi fof wonani mbayeno moƴƴi ha dinel wiyama yo accama gaccede ɗum kandi de sadi ala fam ɗi joni kadi mbiɗa hono acci yoɓe gaccu taade yimɓe fof kaali yoɓe gaccu mbiɗa yaadi hen kadi junñon aɗa wiyami yeehi an wallahi o min mi famani oɗo ceerno ye bandiraɓe o sellaji ko kalmo kaldanɗa téléphone wona téléphone a faami wonko ƴeewoyno woni ceerno eyyi ɗum noon banda men émission men oustage alpha guellaye tani ko ɗo haaɗan toon ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi an kam joni ko an tan wayno to mimi wayno taw wona min jogui yimɓe est ce mi paari haalde non jurno wiiɗi ya wayno e jokki ceerno ana ɓurti quoi non woto alde kay men kadi mbiɗa ɓurti kadi kaw eyyi ok ala probléme allahumma eyyi ɗum noon émission min oustage alpha guellaye tani en calmini foof en juurima en beltinima foof donc oustage wayno yimɓe paari cakkita siwo
sukura fata sirru ma non mo dokkinɗa hiccengo won mayɓe hen wona goto won mayɓe hay goto bulay jego mayru mi andi kala mayru tina hoylo e solaten goɓe jeegom lamɗam ɗiɗo kiloji poobat won mayɓe hen ɓe mbi tewi mbi ceerno an werdu ceerno so sakkiro mbawɗa a majjana yimɓe hewɓe ndewe ma wiiɗo noon toñi ceerno wayno bandiraɓe yo yimɓe mbatno mbiri ni cakkira o nafa eyi mi salmini mi juurima aywa mi sakkit kadi wona wattade mi sakkitan mbiɗa wodat maayo ɓene noddumani ɓe maayi mi wasa sakkitde kono sakkit tan ko wonata ceerno sakkit ko wonata sukkuran fata barikalla ko follan folla innan folla ɗum follan fotta ɗum follan folla folla sa nani folfolale itta koye nder follere nden noon wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi wi on yoɓe mbat ɗum ɗo ƴeew follere moƴƴere tekkunde wintu nder follere ɓe mbat ha moƴƴa a faami de so moƴƴi ha moddi waɗa kala fuuji tati réservé ceerno jeeyi ƴettoɗe jeetati taw ko mbaɗaɗe ɗo persi rofira ha moƴƴa wojjine ha wojja juɗe ɓuurani après ɗen kadi mbaɗe banggue ceerno jeeyi a faami ɓe ƴeewa kadi ɗo ɗum ko ngannduɗaa ko kañum woni sakuji jeetati sima a faami de ɓe gadda ɗum mbaɗa banggue ceerno jeeyi a faami ɗeɗo ceerno mbaɗi ɗum ɓe cooda kadi ɗum ɗo wono ɓe jejjiɗa no mbiyata ɗum ni annenne wallam kadi gila mi mayani ɗo an andi an haala ko wojji ko eɓe ñaamede dene moƴƴe ɗe taw ko moƴƴe ɗe ñolani noon yoɓe ƴeew ɓe ñolani ay hokkude neɗɗo ko ñolani waɗa ha bane ko ñoli waɗa ha bane ƴewta ko ñolani moƴƴi après mbaɗa hen ɓe gaddat ɗum kadi ceeno a faami ɗum woni sadako sa waɗi ɗum korka ma boni a safullay kay korka ma moƴƴi sa waɗi ɗum korka ma moƴƴi he sa waɗani ɗum sa waɗa la ilaha illallah korka hay merɗo tawede nden aɗa haala korko wiya ɗum kalɗa de birti tan nani sowtuma seeɗa aɗa haala korko mum boni bref ɗum noon banda min on keeɗima oustaz alpha guellal tani mbi ko ɗum noon mbaɗi ɗum no wirini oustaz intérêt mum tan min mi addanta he oustaz tan addante min kala ɗo ñaami a ñaami ɗon kaw so wona an ɗon kaw woni probléme ka jotta kala aɗa yaha tan aɗa tewi tawde tan kono ma neldam hen kam aɗa andi kala lami wona anda aɗa wawi neldude ha hande ha ara eyi ha ara eyyi ɗon noon kam almuɗo goto jahorima waɗ ɗum de so wona on mi anda holɗo ko no wirno ni ko mbimi ɗo hen heddi ɗen ɓuuɗi eyi ceerno ala suwa heɓ taw taw noon kay suwa heɓ taw eyyi ɗum no si wallay heddiɓe ɓolde on goto ɗamini o kalmi ɗo hande o heddi ko wonno ɓen mbiyamo yo ñaam mi cofti hen mbaɗa ya ñaam kono ko hay adde ceerno ñaam yimɓe yoɓe gandu ham sernaɓe il faut ɓe dokka ɗumen vraiment ene darone haalatma ko moƴƴi kay il faut jaltina hunde nokka ɗum vraiment ɗum nde woni haala eyi oɗo goto woni dokku ƴew tum yiiti ha ɗum kadi no yiijeno mum dokko ɗum kadi non wona ɗum kam probléme jeeƴiɗi min saaha min mi najade makko o arata hannde o wiyama ko yandi nde ɗo wiye janggo wiyama ko nde yimɓe wiye ɓaw janggo wiyama ko joni to woni fof tawa ko heeɗi wadde ɓayde anda ako heeɗi mbiɗa anndi faami mbiɗa anndi no samude ha joni to wona mbiɗa haala inde ma joni mbiɗa haala inde eyi joni mbaɗe haala inde seeɗa mbiɗa haala inde wona Hourey ñaa eyi illallah ceerno aɗa tumde e Hourey mbiɗa an min an ceerno parema a pareya ceerno mi parema ceerno an ceerno tan ko moƴƴe mum ko a yiiɗa immo woni an aɗa tumde e Hourey ñaa ako ummata Hourey i Hourey aɗa fi woni immo yalti